hande ɗo en ɗon ñalde ɗiɗaɓre her lewru haram her hitande ujunere e temeɗɗe nayyi e capanɗe tati e jeenayyi ni kam en nasti hitande hesre her perol annabijo alayhi salatu wassalam keña wiyete lewru arandu ñalde go'ore hande ɗo en ɗon ñalde ɗiɗaɓre e fergo ɗum perol ngol annabijo alayhi salatu wassalam o waɗi kanjum man wiyete o eggi iga makka o huuci madina ɗum waɗi bo hitande sappo e tataɓre ha nelal maako ɓawo o nelama o lutti ha makka duuɓi sappo e tati ɓawo man ɗo o eggi be umrore Allah caniɗo iga makka man o huuci madina ɗo kanjum man wiyete fergo majum o eggi iga makka o huuci madina ngam o heɓa o wawa yettingo nelal Allah caniɗo her madina man ton ɗo her duniyaru man fu muɗum ɓawo her makka man kam ɗum teddi e noon bo ngam o heɓa o darna dawla ka silama latti ka miijinika dawla man ka kanka kan wartoy ɓawo man ɗo dillirde nelal silama majum ha ɓiɓɓe adama ha lesdi ɗo fuu her dawla man dari ka her madina man ɗo ni ɗon annora silama majum ummi dilli ngam huuɓoya kala lesdi man fuu e nden dimbano annabijo her hitande man nde sappo e tataɓre her nelal acca makka ɓawo man huuca madina ko wiyete haaje man bo makka man kam yettingo nelal Allah majum salori heɓa o waɗoya ɗum ha madina man ton Allah waɗi sababuji yettingo man ha madina o yettina nelal man ha madina o darna dawla her madina ɓawo man annora silama man ummo iga madina man yaha sankitoyo ha bongon e lesdi ɗum kanjum man wiyete perol annabijo alayhi salatu wassalam kadi perol man ngol kugal ngal annabijo man waɗi ngal hitande ndeɗo man ɗo modiɓɓe ɗon dara ɗum ukkano ɓuranɗo mawnugo ha silama fu muɗum tariha silama fu muɗum to wodi ukkano fe'ano lattiɗo mawɗo nder ɓuran ɗum mawnugo fe'anoji kanjum man wiyete jahangal ngal annabijo waɗi man ngal ngam jahangal man ngal kala ko latani silama ɓawo magal fuu kangal wiyete sababu muɗum nden kanjum man waɗi ngam majum jahangal man ngal laati bana ɗum yewande bana ɗum konare nde tariha marnde fi masin mawde masin ha ko larani silama ko artino jahangal man wodi no silama latti ɗon yara ɓawo jahangal man bo wodi no silama man warti ɗon yara e ɗum laati ɗum feere feerejo ngam man to en daari disde nde annabijo o ta'i ɗum ha makka kayre ɓurata ɗuɗgo dininta nde o ta'i ha madina duuɓi sappo e tati amma be noon fu disde man ɗo ɗum yaake yel tampere her silama yaake man ɗo julɓe ɓe geeɗi ɓe tampuɓe silama man yeeɗi tampuɗum ɗum yaake ittihad yaake ɓillego gal wuttudu konne en mara fi kala julɓe man fuu kañum en man ɓen doola julɗe man jarna ɗum boneji e ɗum marhala bo pamaraku be juutgo disde man fuu deydey botenga annabijo heeɓi ha dawa man tokkiɓe muman ɗo ɗum limgal pamaral amma to en daari her madina ɓawo annabijo o eggoy o waɗi jahangal gewtanangal ngal o warti madina ɗo wartande mako madina man ɗo hokki silama marhala gotka yaake goɗɗo kanjum man wiyete yaake sembe silama latti cembiɗɗum ɗum latti ɗum yaake haraka ɗum yaake activité yaake dimbano yaake huugo ɗum yaake teddugal e ɗum yaake bo ɗuuɗal e nden ase silama man kam yaake issa muɗum ga madina man ga kanga man gan wiyete qissa mawniraha e nden fergo annabijo iga makka warta ha madina man ɗo ɗum laati ɗum ukkano ɗum événement manga masine ha tariha silama kadi ɓawo julɓe ɓe giidi be nawɗi masine ɓe giidi be ɓillanego gam sabida dina maɓɓe her makka man ɗo ha ɗum yettoyi ha fodde nde wawatako goɗɗo o wawata o supporta ɓillaji majum yonkiji goɗɗi dufama bana yonki yasir bana yonki sumayya laatiɗo dada amma rubnu yasir ɗin man kam fu dufama ha makka man gam sabida dina e noon man bo ɓalli goɗɗi cumama ɓe yiite gam sabida man ɓalli goɗɗi tappama ɓe ɓocci catuɗi ɓalli goɗɗi tongama kaɓɓama kaɗama ndimuji muɗum mbawata ndimbo mbawata wurto e nde silama man nga warti jogiiɗo nga fu banni yidata ɗum warti ɗum hunde nde wawatako e nden man Allah ceniɗo o umri julɓe ɓe acca wuro man ngo wiyetengo makka ngo Allah suɓino wayu man jippo her muɗum amma ndano yimɓe muɗum laati Allah umri wuro man ngo acce bana sunna Allah her annabo en mako annabi Ibrahim ha Iraq artino nola Allah umrimo o acca Iraq o huuca lesdi Sham annabi Musa ha Misra artinula amma Allah umrimo o dilla be bano e huuca ha lesdi Sham enen her ɗo man ɗo annabijo Muhammad alayhi salatu wassalam nilal man waranimo ha Makka amma Allah umrimo o acca Makka man ɗo kanko bo o huuca Madina ngam her Madina man toon ɗuɗɗum nder yimɓeji Madina man ɓe kamɓe man ɓe jaɓi nelal silama majum ɓe nuɗɗini silama majum ngam man Allah o wolwani julɓe her yakeyel ngel julɓe man gondi her Makka be caɗele ha waɗugo dina waɗati wawatako Allah ceniɗo ya ibadiya allazina amanu inna ardi wasi'a hey onon jeyaɓe am mumini en nuɗɗinɓe wonɓe ha Makka ɓe mbawai waɗugo dina muɗum her Makka ngam ɓillaji
ande lesdi am peeci ɗum jamu na makka tan wiyete lesdi am duniyaaru man fuu ɗum lesdi am jasdi lesdi am peecindi e nden to on mbawawi ɓocugo diina am her nokkure nde dille her nokkure wonde ɗon man bo min mari her jaaton man bo fa iyaya fabudun ndewe yam feere am her gonɗon fuu gone amma ngal wuttude dewal kam ndewe yam feere am gone her babal ngal on mbawan nde woni yam feere am enen ɓe man julɓe ɓe arotiri masine ha jabago ewnandu ndu diina ndu wajibi mo diina warti julɗo to ɗon ha makka o huuca madina ɗo ɗum wajibi ɗum doole julɓe ɓe arotiri her majum ɓe gaɗi daɗi her majum ngam majum ɓe gerdi ɓe cooya kuje tilimɗe her maɓɓe dunyaje ɗe fuu man ngam ɓe jaabo ewnandu ndu ɓe dada ɓe alahira maɓɓe ɓe dada ɓe diina maɓɓe ɓe acci lesdi maɓɓe ndi ɓe daña ha muɗum ɓe mawni ha muɗum ɓe andi lunguji muɗum ɓe andi ɓe andi wonɓe her ton man fuu ɗon darjaji maɓɓe fuu goni ɓe gerdi ɓe acca lesdi majum ɓe egga e noon man ɓe acca calaje maɓɓe eɓe cuklori be maako ɗum ɓe aynuko ɗum ɗen bo ɓe acca ɗum ɓe ƴaɓɓo ɗum ɓe acca yiɗi yiɗɗiraɓe maɓɓe wonɓe her makka woɗɓe acci dayɓe ɗum woɗɓe acci ɓe dañi woɗɓe acci ɓe nderɗiri ha nder makka majum ɓe acca jawle maɓɓe jawle ɗe ɓe mbawata eggididgo lesɗe ɗe ɓe mari dabbaji ɗi ɓe mari o nandata be majum ɗum man fuu ɓe acciri ɗum ɓaawo ɗum man fuu ɓe gaɗi ɗum ngam ha ɓe dadna diina maɓɓe ha ɓe dadna tawhidi maɓɓe ɗo e nde ɓe ngari ɓe dillan man ɗo bo ɗum saloraki koyɗum ɓe giidi her lawol man ɗo toore lattinde satunde be ɓillaji catuɗi goɗɗo man ha o heɓa o wurto o dillanɗo na ɗum hunde hoynde amma ɗum fuu ɓe jaɓɓori ɗum be ɓerɗe lattiɗe gerdiɗe andi ngam ɗume waɗi hunde man waɗata ɗum e andi bo ko wanata ɗum ba noon man ɗo ɗum yottake ɗum diina man ɗo yottake ba noon ɓi adama yara qualité ji bone fuu ngam sabida majum ɓe cuɓi diina maɓɓe dow fofturu maɓɓe ɓe cuɓi alahira maɓɓe dow duña maɓɓe qissa fergo beteɗo Suhayb ar-Rumi sahabojo annabijo tedduɗo kanko man nde o wari ha o fera ɗo ɗum waɗaki yimɓe makka man mbi sey koca maral mako pat e o moftuɗo bo ɗuɗɗum o yerdi o hokkiɓe maral mako man fuu o daadi be hoore mako be diina mako Allah jippini ayaje manti ha dow kuugal mako man annabijo wimo coggu ngu o waadi be Allah her kuugal mako man ɗo coggu man ngu waɗi riba ta o sunoro ngam sabida majum gissa Abu Salma kanka man bo kalolluka kanko man bo nde o wari ha o fera o dilla man ɗo debbo mako yimɓe mum kocino ɗum nangi ɗum mbi kañum kam dillata ɗum ɓinguel maɓɓe kanko bo yimɓe mako ngari koci ɓinguel mako ɗon no ha debbo majum nde o wari o dillan ɗo yimɓe mako be yimɓe debbo potiri be ɓinguel ɓe mbi sey koca ɓinguel ragare man ɗo ɓe cokkiti jungo ɓinguel her fottirgo man ɗon e nden o dilli ɓernde mako musɓande o acci ɓiyikogal ɓawo mo jungo muɗum sokkitigo o acci debbo mako o acci kala ko o mari fuu o jaabi ewnandu majum o waɗi hijra majum amma annabijo men alayhi salatu wassalam kanko man ɗo o waɗi hijra ɓawo o ardini yeɓre ɗuɗnde ha nder sahabo en mako goni ha madina majum heferɓe ɓe gaɗi dabareji lugguɗi masine ngam ɓe mbaramo ɓe carwotiri ngam ɓe mbaramo ɓe pofta be mako iga o dimbaki ɓe cuɓi yimɓe limgal ɗuɗgal mbaalo ha dammugal mako ngam to o wurtoyake ni ɓen man coppomo soppande woore o maaya ƴiƴam mako sankito ha leƴƴi amma Allah ceniɗo kañum man ɗon andi kala ko ɓe dawrata man fuu e nden Allah ceniɗo humpiti ɗum annabijo alayhi salatu wassalam annabijo o waɗi siriyaji mako fuu o timmini o wallini Ali ibnu Abi Talib ha dow be'itte mako ngam Ali man ummo yettina amanaji sigaji maɓɓe kamɓe heferɓe ɓen sigaji maɓɓe ɗuɗɗi ɗon ha mako o wala haji ha o zamboɓe ha o haynoroɓe Allah ɓurnimo ɗum e nden be ko ɓe giɗi ha ɓe gaɗamo man ɗo fuu to o dilloyi man ɗo ɓe keɓta sigaji maɓɓe kam o waccaniɗi Ali ibnu Abi Talib nden nde o wari wurtago darinoɓe ha pe'anomo man fuu Allah sakkiniɗo yiɗi ha dow gite maɓɓe o hocci mbulwuldi o rufi ha dow ko'e maɓɓe ɓe fuu maɓɓe e ɓe majum o sali o wurti ɓe ngala kubar mako wala ko ummini ɓe ha babal man sila ngulu e ganage ɓe tawi o daɗi e nden o wurtodi ɓe Aboubacar radiallahu taala an ɓe dilli ha lowol wiyete Ngaru Sawr ɓe lutti her ton ñalɗe tati man ɗo ɓe ɗon ñukki ɗaɓɓitan ɓe ɗo ɗaɓɓita be laabi feere feere kado mapindiwa woyina ha makka bawɗo waddugo mo malla hoore mako fuu geloɗi temerre ummatore fuu dimbi ɗaɓɓitan noon ha ɓe ngari ha nokkure nde o woni be Aboubacar man dari ɓe jimti her ɗon Aboubacar ha ɗon laara ɓe wimo ya rasulallah wonto goɗɗo maɓɓe wi laran kosɗe mum na laran en Allah nabijo alayhi salatu wassalam wi'ata mo ɗumen gikkata yimɓe ɗiɗo Allah wiyete tataɓo maɓɓe banni Allah firliti ɓe mbawa yiiko annabijo alayhi salatu wassalam ha nde ɗum de'iti ɓawo man annabijo o wurti ɓawo ñalɗe tati be Aboubacar ɓe continue jahangal maɓɓe banni man ɓe jottoy ha Madina denal Allah ɗon wondi be maɓɓe her lawol man tefɓe pe'antoɓe ngam ha keɓa dokkel man geloɗi temerre ɓe ɓen bo watɓe nder maɓɓe Suraka ibn Malik pe'aniɗomo ha lawol kañum man haaje muɗum ha heɓa sarramo heɓa geloɗi be'aɗi ɗi amma Allah waɗi kosɗe puccuma ko muti ha nder lesdi bakin marraje ko waɗata tati ɓawo man o tawi ɗum waɗatako
o tefri gewtidal ɓe annabijo alayhi salatu wasalam. annabijo yewtidi be maako, tefri annabijo waɗanamo ɗerewol. to Allah wanginoye fi muɗum o warda be ɗerewol, annabijo heɓtamo, annabijo teddinamo, annabijo waɗanimo ɗum. annabijo wi accukama an o a tammi ɓornago lumce lamɗo lesdi farisa, a tammi ɓornago lumce lamɗo lesdi farisa kulniɗo mo inde muɗum tan hulnan arab en ɗo tan ni, anni a tammi ɓornago lumce man gam sabila dina am. o ha yiɗini ɗum masine, o laari ɗum hunde nde waɗata. nde annabijo maɓɓiti makka o yehi o tawi annabijo ha toon, annabijo darjiɗinimo, teddinimo, nasti silama ha zaman oumar. nden man julɓe jeeyi maɓɓiti lesdi farisa, nden lumce lamɗo lesdi farisa garti ɗum dalago ha madina. oumar ubnul khattab ewnimo, ɓornimo lumce majum, o dari bana kanko wiyete lamɗo farisa. julɓe fuu kabbiri. nden oumar wiyata annabijo gonɗi o ɗum kaywejo nder kaywe en banu mudlij, nden ni yetto o ɓorni lamɗo lesdi farisa kam, sey ina Allah be nuraɗo muɗum jotti banni. kadi annabijo o yetti madina, ɓe jaɓɓimo jaɓɓama cembiɗɗo masine ha madina majum. herto o wurtinama ton, o daña ton, o mawni ton, woni yimɓe mako. ha ɗo bo o war o koɗo, amma ɗon o heɓi jaɓɓama lattiɗo mawɗo. annabijo o heɓi darnugo dawla islama her madina man ɗo. her ton man ɗo nelal Allah ngal o efti man, oɗo tefa toye ngal heɓata lesdi ngal sampito man ɗo. her ton nelal Allah man ngal heɓi lawol magal, ngal heɓi lawol magal ngal ngam yettoyo arab en fuu muɗum. ɓawo man bo ngal wura ngal yettoyo ummatoje lesdi fuu muɗum. ngam majum julɓe ɓe daari ɓawo ɗum man fuu ɗum waɗi ha zaman oumar ubnul khattab, nde ɓe giɗi kamɓe bo ɓe mara ko ɓe gaɗirta calendrier be mum, calendrier islamique, no ɓe limrata ukkanoji gaɗanɗi ha maɓɓe. julɓe ɓe giɗa ɓe koca ko woni ha ummatoje goɗɗe, e ngam majum ɓe gaɗi joole, ɓe carwotiri dow majum. hakkilo maɓɓe foti dow ɓe cuɓa wakkati perol annabijo alayhi salatu wassalam. hadisa hijra ukkano gaɗɗo biyeteɗo perol, annabijo eggi iga muɗum huuci ha madina, iga makka ha madina ɗo. ɓe daari kanjum man nder ɓuran ɗum mawnugo, e nder ɓurɗum bo margo batte mawɗe ha dow silama. e nden ɓe cuɓi ɗum ngam ɗum latto kanjum man wiyete fuɗɗam calendrier islamique. e nden be majum iga nden man julɓe ɗon limra be majum, ngam man kala fe'ano darananɗo julɓe fuu be majum julɓe limrata. e kadi enen en julɓe ɗo deydey ko nanɗen her qissaji perol annabijo alayhi salatu wassalam, be perol sahabo en maako, be caɗele ɗe ɓe giidi ɗum ngam sabida dina majum. ɓe muñi bo ha dow maje, ɓe ɓurni dina man dow maslahaji maɓɓe. ko nanɗen ɗo fuu ko ɗum longinta en, ko ɗum hokkata en kam, ɗum hokkan en enen bo mbawen sacrifiugo ngam sabida dina. goɗɗo julɗo ɗum o matan, o wawan o hokka kala ko latti tilim ɗum ha mako, kala ko latti marɗum darde ha mako fuu o jaɓan o sendira be majum, o jaɓan o asra ɗum. to ɗum lattake kanjum noon dina mako tefrata mo. ɗum man kanjum man wiyete mawɗum ko kocceten ha toon. sey paamen dina Allah ɗum wari her meɗen ɗo ngam woodi woɗɓe feere kañum man ɓe sacrifie belɗum ɗum ɓe mari majum, ɓuran ɗum mawnugo ko ɓe mari ɗo. ɓe gerdi ɓe cendiri be fofturu maɓɓe, e jawle maɓɓe, be gure maɓɓe, yaake feere be yonkiji maɓɓe. ɗum man waɗi dina man wawi yetto ha meɗen dow ɓabbe maɓɓe. dina man tokki ha yetti ha meɗen. e noon dina man ka lutti her meɗen ɗo bo be tiiɗe woɗɓe feere, woodi dariɓe kañum man bo tiiɗi perwi ngam jaggano dina majum, gerdi ngeeɗa ngendam ɓilliɗam ngam sabida dina majum. ɗum man waɗi dina majum lutti. enen bo sina paamen ko wiyete wajibi dina man dow meɗen kam, enen bo sina gerdoɗen tiiɗen jaren bone ngam sabida dina man ɗo, ngam dina man yettoyo ha waranɓe ɓawo meɗen. enen man ɓen wiyete halagare, hocunde dina man iga artuɓe hokka dina man bo tammiɓe wargo. ɗum man ɗum devoir men, ɗum wajibi meɗen. e wajibi man ga sina daroɗen génération ji garanɗi ɗi, enen man wiyete ƴameteɓe yeeso Allah ceniɗo, ƴameteɓe yeeso tariha fuu en jottini dina man ha maɓɓe bana ka wayna, walla en jottinayi. e nden ɗum tefan julɗo sina o hoca darsere man ha ukkano gaɗɗo wiyete perol annabijo alayhi salatu wassalam. julɓe sina ɓe numana dina maɓɓe ɗo jur, ɓura ko ɓe numanta duniya maɓɓe. to ɗo sey o numana saare mako, numana ɓikkon mako, noyi dina ɗo luttirta ha maɓɓe, no dina ɗo sembiɗirta ha maɓɓe, dina ɗon ha ɓikkon mako no luttirta ha tani ko en. sey ɗum latto ɗum mumo mako. ummatore man fuu sey nde numa noyi dina man luttirta. hande kamɓe julɓe e noyi ɓe garantisirta janggo bo ɓiɓɓe maɓɓe julɓe, taniraɓɓe maɓɓe bo ɓe julɓe ɗo, sina ɓe numa dow majum, sina ɓe kuwa dow majum. ɗum woodi haaji andal, ɗum woodi haaji jawdi, ɗum woodi haaji wakkati, ɗum woodi haaji numo. wala ummatore wonde nde wonayi julɓe ngara cuklano julɓe ha gal wuttudu majum. ummatoji goɗɗe kam poti tappana en motaji, poti tappana en mobilette ji, poti tappana en lumce, poti gerɓana en ñamduji, amma gal wuttuju dina meɗen ɗo kam ɗum enen noon. to en daranake ɗum ma enen cukkata walanre majum, to en daranaki ɗum bo wala portagu gongu tammi wargo iga yaasi ha suttana en walanre majum. enen tammi ƴamtego ha yeeso Allah ceniɗo. yo Allah ceniɗo o fondu en, Allah ceniɗo o wallu en, Allah ceniɗo o famnu en wajibi gonga dow meɗen, e o risku en bo dimbanago
go huwana wajibi majum bana no ɗum wayi. Eden be hitande hesre nasti hitande salinde dilli bo hani julɗo o daro be hoore mako o horsita hoore mako ngam kala hitande warde fu kala nyalde kala segoniel fu dillata coku dillan be ko kuuɗa an to ɗum ɗo dillata ɗum dillidan be uppi maɗa dillidan be koliji maɗa hitande mumre ɗo dillidi be ɗuɗɗum nder kuuɗe maɗa kuuɗe boɗɗe galɗo kuuɗe kalluɗe galɗo hitande nde bonde warayi mere noon kayre bonde wari nde maɓɓiti valise ji mare ngam hande rondo kuuɗe ma an kadi bonde dillida salinde ma sey dartuɗa ɗum e kuuɗa ko hani miccitoɗa ma miccitoɗa ko hani getta Allah ma getta ko hani tuuba ma tuuba dow muɗum hitande hesre nastude nde bo hani kayre man taskanoɗa nde be anniya latti ɗum boɗɗum kala lattino ɗum kalluɗum ko waɗete ha to fu a wodi anniya catuka a liberoto a dayoto ɗum a accan ɗum e kala dammiɗin kiki gannoɗa ha hitande salinde fu hande man kam a wodi anniya a wo'itinan ɗum yo ɗo man ɗum wiyete nafitorago be famgo hitande nde wurtake hitande nde bo nasti Allah caniɗo o fondu en Allah caniɗo o wallu en Allah caniɗo o jaɓan en ko kandiɗen ha hitande salinde o yafano en ko kallinɗen ha hitande salinde man e o fondu en o risku en bo huugo ko yerdintamo ha hitande warde o ren en bo huugo ko tikkintamo ha hitande majum o waɗi yakeji meɗen ɗi dunya bo ɓuran hayru ɓuran barka ɓuran moƴƴere ɓuran fondego ha hitande meɗen ndeɗo ɗon e nden o sanju yakeji meɗen o ittu saɗede o wartira hoyende o ittu ɓillaji o wartira feecamre o ittu ñawji o wartira jamu o ittu kokko e o wartira amo kanko man wiyete bawanɗo dow majum Allah caniɗo o wo'itin ɓiɓɓeji meɗen o wo'in rewɓeji meɗen o wo'inan en dina meɗen o wo'inan en yakiji meɗen هذا وقد أمر الله تعالى بأمر بدأ فيه بنفسه فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر هذا الدين وانصر من نصر هذا الدين اللهم اجعل كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى يا قوي يا متين اللهم افتح لنا أبواب رحماتك وخيراتك وبركاتك في هذه السنة الجديدة يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا وتجاوز عنا تقصيرنا في السنة الماضية يا كريم اللهم بارك لنا في تجاراتنا في زراعاتنا في دراساتنا في كل شؤوننا في هذه السنة المقبلة يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وفضله يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة